Allah wona non ba Babatino. Musachi. Jamani. Ne somri mo. Koyde. Awseko. Jamani. Dam ko dum ne. Ise. Awseko. Ngawar saat na. Ja. No somri. Koyde. Yoko. Ajana. Jam. Soko. Jamana ya diko. Ne somri. Awseko. Aro saat na. No somri. Sheko. Gariman. Seko. Wato komi ewniri mon hande bo hami bedda fay wasuye surtout Jafar komi wiyatama hande bo mi wari mi ewnti mon hami finditina mon bo fayinta mi reccama tum accu tokkudirgo be buuɗaje ɗo a jaɓata ɓe wima yo sobajo gujjo ɗum gujjo e non bo sobajo wiko bo latan o wikerejo a faami ko a famata kam sana a famɗata kugal ngal a huwata ɗo to ton on a horata fima a horata hakkilo ma ha ton a hora fima bo ha Allah to ton on geɗal ma woni amma a yaha kugal a waɗa ko nder wakkati seɗɗa tan a dilla misala ha ton ɗo jagorɗo maɗo oɗo ɗumana oɗo dama haala man min kam be fayinta ko miɗo nana ɗo ka gonga na ko fewre mi nani oɗo yara mbal ko ɓe wima ɗo banni on fakkat oɗo yara mbal aɗo yara mbal aɗo yara mbal a julɗo a ɓi julɗo dey aɗo andi mbal ɗo harmi sika Mbal harmi. Mol wimo mbal harmi. Mbal to wodai. Danu gomna haɗi no neeɓi baba corona nde wari ɓe ɓilla na ɓe haɗi mbewgo julurde ɓe haɗi activité ji amma yi ɓe haɗi mbal na ɓe haɗai mbal donc baba to a yarata ɗo an kan jeeɗu tan yaru a acca ɓillinugo amen bo a andi ko aɗo wolwa bo kiita Allah on dey Allah tagi asama be lesdi e kon dow asamaji man e kone dow lesdi on darni kiita wi mbal woɗayi hande a hoosi ɗum a yiɗi fondirgo be kiita nasaraje ko cufi o wawai taggugo min numay mi dayan ɓinguel ha wara ni wolwa irin kalimaji je aɗa wolwa detta a hakkila de ko aɗa wiya baba a volata ɗo fuu ɗum soyde feere ɗon to a feeri minunda hunde ɗo wonta banni to a feeri baba hunde ɗo wonta banni mi tamirala to a feeri no duniyaru pat feeri timmi amma an mi yi feere ɗuma ka gooko to a feeri no madda an limsi a ɓorno fo a ɓornata baba Jafar ɗum baba ma wonde ɗo volwa a andi ko aɗo wolwa ɗo to ni kiita islam ɗo dogga hoore maɗo walata dande mako cew ko waddiyam hama kam mi waɗima emugo aɗɗo andangal maɗo andi Jafar ɗo wi kana ko a anda anon bappa maɓɓe miɗo yiya yaake feere aɗo yaha habbal kugal maɓɓe ɗo to nden mi nani oɗo wika Allah mi anda oɗo wika yende ɓe wari ɓe wofniyam ha saare nde miɗon no nana sini man se mi emtima nden nder ko wiyatami be gonga fakat oɗo wika ngam mi laari oɗo tokkotiri no be wikoɓe derken buuɗaje ɗo to bannima o wiyam fakat oɗo wika nder ko nde yecciyam on nde mi emtimo haala man on o jooɗo limtiniyam on wato oɗo yiya mbal ka harmay ha be wigo yo mbal to harmino ɗo na gomna haɗanno nde corona wari
be masibo na ɓe haɗi julugo ɓe haɗi julurde ta himɓe yaha julurde to amma na balna ɓe haɗay ni de ɓingel o jaabi amen de vraiment ka hayɗini inna lillahi wa inna ilayhi rajiun wato ha hakkilo mako kam de ɓe maɓɓi julurde ɓe maɓɓay babal mbal kam hollimo be jahilaku mako hollimo yo mbalka ɗo dagina kay jota ka ɗo wono hollata bato hujja mako na aybe jo marata aybe jo mari kam o andayo kiita islam ɓuri kiita yahuda na to ka pat o famay ha nder jahilaku mako ha o jaba mon banni amma hamma aybe man pat dow mo non yaafe am tawn wiya yomi aybini mon yaafe am nga ɓingello on ɗo suklini jangirde mako je ajamiya tan be limse ɓornugal mako be haajeji mako feere on suklinaymo ha côté arabia hamma on suklinaymo gal côté arabia mako sam ha o yata o janga ha mallum ha o anda gapla mako be baada mako o anda mbal man haramun o sendinda kiita islam be kiita yahuda feere feere on janginaymo qur'an be hadise pat hamma si on yaafa bo hamma on ɗo andi yo wodi hadis je waddi kala ardiɗo pat o umman yande jangol oɗo haɓɓi wala bo ko fistata mo sinayo to ardungal mako ɗo laaɓi ha kuuɗe mako fakat ko a woli ɗo a wolwi haala gonga